Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe, on calminama kadi on juurama, on jettama kadi on manama. Ene wayno en garti kadi e windande men hande. Allah wallino en noon en jangguino masɗe pular ko 5 dabɓe ɗe, kadi en jangguino masɗe pular pooɗoje ko 5. Ndewnoɗen hen alkulal baangal, garɗen kolliɗen holno masirte. Ndewnoɗen hen alkulal ɓaangal, ngalne masa ha timmi. Kadi rewna hen alkulal caangal masa ha timmi. Hande noon eɗen janga alkulal daangal no masirte. Nde wonno jangde nde saɗani ko teski o tan saɗi hen mbimi on. An jangowo eto teskade ko jangata ko. Oto wi ɗum heewi walla ɗum famɗi. Kala ko janguɗa eto ɗum ɗigga paama ɗum. Kala ko jangata hen eto ɗum ɗigga paama ɗum, mbawa ɗum jangude, mbawa ɗum windude. Ɗum woni jangde. Bismillah, joni natanen jangde men hande. Hande noon eɗen ganni jangguinde alkulal biyetengal. Alkulal ngal jangguinde hande inchallahu taala. Ngal ɗo alkulal jangguinten so Allah jaaɓi. Ene wonno Allah walli noon on jangguino alkulal ba mangal e ba tokoso, ɗum masa. Kadi jangguinmi on oɗo henna so waɗi ni o fooɗo wona ɓa, tokoso o waɗani wona ɓa, on gasi. Kolɗon ca mawɗo o e ca tokoso, ɗon timmi. Hande noon ko oɗo da mawɗo e da tokoso. So gasoyi noon nde puɗɗon jangude da mawɗo mbaɗon ni kadi goɗɗo o enen nandi teskuyema tan wonata hen. On paami ɗon. Ay ɗo ko da, ko faaɗo wona ɗa. Wadde no paamirta ɗo woni baa o, ɗo woni ɓa, ɗo woni ca, ɗo woni da. Ɗo woni da o, ɗo henne woni ɗa. Ɗe tan woni ɗo jiɗɗa siftinede wonde a jangguino ɗum ɗo, a jangguino ɗum ɗo. Hande noon ko ɗo jangata, o tan jangata hande, o noon ko teskuyema wona hen. Nde wonno ɓe nandi wattu haqqillema haadema arde hen. So wayini ko da, so wayini ko ɗa, so wayini ko da, so wayini ko ɗa. On paami ɗon. Hande noon eto jangude ngal ɗo so waɗi ni, ayi ni joni mbaɗen ni ɗo ko da wonɗo, goo, da ɗiɗi, da tati, ayi da nayi, ayi da 5. ko ɗo haɗata. Sa ƴetti ngal ɗo tan 2, 2, 3, 4, 5. Ngal ne kadi arta less ɗo koɓe gootum.
ɗone ngara mbiya da, ɗone wona da, ayi ɗone wona da, ay ɗone wona da, ay ɗone wona da, ay wonti joyi. Joni noon iwraga walla iwraga. Joni enen joni ƴetten keedowo yeeso o. ay ɗo ko a woni ɗo mbiɗa da, ay ɗo woni ɗo henne ko e mbiɗa de, ay ɗo ko i woni ɗo mbiɗa di, ay ɗo woni ɗo hen ko o mbiɗa do, ay ɗo woni ɗo ko u mbiɗa du. ɗo fooɗani ngara pooɗa, ayi danani ɓeyda goɗɗo mbawa fodde mbiya da, ay ɗo ko de ɓeyda goɗɗo mbawa fodde mbiya de, ay ɗo ko i ko di wonno ɓeyda goɗɗo mbawa fodde mbiya di, ay ɗo ko o wonno ko do mbiɗa goɗɗo gadda goɗɗo sara ɗo mbiya do, ay ɗo ko du a yiɗi fodde addu goɗɗo mbiya du. ɗo ko yeeso de keedi. joni oɗo so arti ga tan wodata ko adde, oɗo so arti ga hen tan wontata ko edde, ay oɗo so arti ga tan woni ɗo edde, ay oɗo so wonti ga tan wi oddu, ay oɗo so wonti ga tan wi uddu. fooɗani. oɗo so wonti ga tan wi aad, oɗo so wonti gay wi eed, oɗo so wonti gay wi iid, oɗo so wonti gay wimo ood, oɗo so wonti gay wimo ood. joni oɗo so ɓeydima ɗo, oɗo so ɓeydima ɗo mbiya dadde, oɗo so ɓeydima ɗo mbiya dedde, oɗo so ɓeydima ɗo mbiya didde, oɗo so ɓeydima ɗo mbiya doddu, oɗo so ɓeydima ɗo mbiya doddu. ayde oɗo so ari ɗo mbiya daade, oɗo so ari ɗo mbiya deede, ay oɗo so ari ɗo mbiya diide, ay oɗo so ari ɗo mbiya doodo, ay oɗo so ari ɗo mbiya doodu. koye masirte alkulal. joni noon jehen mbaɗoyen alluwal muɗum bange hadema jiiɓade. ayi mbaɗani mbaɗen ɓalejo wela janngude. da, ay ɗo ko da ha joni da, ayi da, ayde da wayno wayde e nandi. joni noon oɗone arta ɗo, ayi da, ayi da wonayde da, wonayde da, wonayde da. joni noon koɗi gooti waɗi noon ha heɓɓide haqqille ma tan a so heedi ga ko adde, so a o heedi ga wona aad, ayi joni ɗo so e o heedi ga edde, joni noon ɗiɗi ɗi ngara ga mbiya eed, ay ɗo so woni ɗo waɗi ni ɗo a foodat no mbiyata
id ɗone mbiya od ɗone mbiya ɗo id ɗo odd ɗo odd ɗone mbiya od gasi ɗo ad ad et et it it ot od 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 wona yide joni noon ɗo henne so tawi ko awoga heeɗi wara ko da so woni ga mbiya de ay so woni ɗo mbiya di ay so woni ɗo mbiya do ay so woni ɗo mbiya du so woni ɗo fooɗi wi da ay so woni gay wi de ay so woni ɗo hen mbiya di ay rayde so woni ɗo hen mbiya do ay so woni ga hen mbiya du ay enen nandi kono ene seetu noon ɗo so woni gaay e so woni gaay wona gootum ɗo so woni ga e gaay wona gootum ɗo so tawi ko ɗo iwri fay ga wiyete ko add ga iwri ni fay ga wi da ɗo ko wiyete ko add ɗo wiyete ko da so awa wiide ga tan ay o kam waylaki o waylatako ko ɓeɗe ɓeyɗi mbaylato so woni ga ko da so woni ga add ɗo ko noon oɗo waylatako so oɗo woni ga wi de so woni ga edd ɗo waylatako ɗo e ɗo tan mbaylato so woni ga mbiya dey so i woni ga mbiya idd ɗo waylatako ɗo waylatako o nani o ga o heedi wi do ga tawɗamo wi oddo ɗo ko do ɗo ko oddo ɗo waylatako ay ɗo tawɗamo wi do ga o wayli oddo ɗo waylatako ɗo ko porgal ɗo ko porgal ga tawɗamo wi da ga tawɗamo wi add ɗo tawɗamo wi ed ay ɗo ko de ɗo ko ed ga tawɗamo wi di ga tawɗamo wi id ɗo tawɗamo do ga o woniri od ga tawɗamo do ga tawɗamo od on paami ɗo ɗum ɗo joni no wayno a wiɗa heno goo ɗiɗi ɗo tan ɗo joni laɓɓiɗi ema kono fonno juutde kono haqqi way uddito faama ko jinmi haalde ko a faami on so waɗini ay o waɗini gasi joni noon ɗo tawɗa a o ay addi ba goɗɗo sara makko ay omon ɗone jaaɗa ɗo mbaɗɗa ɗo henne ba gadduɗa henne ba goɗɗo saraga ay ɗo o woni ɗo on ba nani ay ba goɗɗo nani gona bañade ko da kañina wadde momte ko da jiɗɗam haalde mbimi ba da nani e da goɗɗo kadi nani ayi ɗiɗi gari da e da goɗɗo gari on jii ɗo kadi
ko da ari e da goɗɗo ayi nani ɗo kadi ko da ari e da goɗɗo ayi ɗo kadi ko da e da gasi ay ɗo timmi joni kadi mbaɗɗa kadi da kadi da goɗɗo ari ayi ɗo kadi da arti ɗo ay da kadi arti ɗo ayi da kadi nani kadi da kadi nanga ayi o moni ɗo kadi ko da mbaɗɗa ni ko da kadi da kadi nani ayi kadi mbaɗɗa kadi nani ɗo da ɗo kadi da joni non ɗo noon mbaɗɗa dani ay awo ɗo mbaɗɗama hakkude ɗo o e o kamɓe ndendi oɗo nde wayno ko oɗo o e o ndendi oɗo wiya dadde joni ko oɗo e lumbiɗo o masi o masi oga wiye dedde ay ɗo i o lumbi ko masgal joni noon o masi ɓeyɗi fo lawa gotol mbiya didde ay ɗo ko o lumbiɗo mbiɗa doddu ay ɗo ko o lumbiɗo masgal mum mbiya doddu ɗo noon gadda polle ɗe ay a mbiɗa wadda foot mbiya dad ay ɗo mbiɗa ko ay a foodi mbiya deed ay ɗo ko i mbiɗa a foodi mbiya diid ay ɗo a foot mbiɗa ko o wata mbiya dood ay ɗo ko u a foodi mbiɗa dood teskima tan ɗo haɗata gayna ko jangete e da hankadi wonta willadema kala ko winda e da a janggani andu ko ɗo wona famani mi hollima ɗo ko da e ad rendi ɗo ɗo ko de e ed woni ɗo ko di e id woni ɗo ko do e oddo ɗo ko du e uddu ɗo ko da e ad ɗo ko de e ed ɗo ko di e id ɗo ko do e od ɗo ko du e ud ɗo ko dadd ɗo ko dedd ɗo ko didd ɗo ko dodd ɗo ko dudd ɗo ko dood ɗo ko daad ɗo ko deed ɗo ko diid ɗo ko dood ɗo ko duud hankadi alkulal ma da gasi se gattoyi hen gongol mayi weeɓanma on paami ɗon joni noon ekko seeɗa naata hen mbaɗon ni so mbiyama yo mbindu deede on tampata sa waɗi ni ayi sa waɗi joni ni o woni damo de a waɗi ni de a foodi deede ayi deede daado ayi daa a foodi ay daado ay daado ay diidi ay diidi dii a foodi ɗo diidi ay diidi doole ay doo a foodi doo a janginoole doole weyde nani ɗo deede ɗo daado ɗo diidi ɗo doole mbiɗa daado ay daado
hellifama ay daado ay hellifama mbaɗani a jangi ha a jangi ay ɗo siddari hel ɗo haadi ay li helli ay faa ay faa a fooɗi faa ma ay waɗaɗani daado hellifama daado nani daado hel li ay faama ayno kaytani non bindirta a wi daado a fooɗi daado hel li faama faami mbiɗaɗo hen dooro ay doorani doo ay dooro a fooɗi ɗo dooro ay dooro nani a jangino ca mbiɗa dooro caam ay dooro ay caam ay dooro caam ay soo dii ay soodii ay diinani fooɗi wiɗa ay saak ay k saak ay ñebbe ay ñeb ɗo haadi ay be fuɗarde ay ñebbe ani gesi ɗo ko dooro ɗo ko caam ɗo ko soodi ɗo haadi saak ñebbe ay ko yi hande dangirte ɗum noon ko ekko tan ha ganda jande nde ko ni wawirte masɗe ɗe ni mbawa no yarata masɗe ɗe jimi nanna ɗum hen deede daado diidi doole daado helli faama dooro caam soo dii saak ñebbe ɗo mbawata andinde masɗe ɗe no natirte alkule he ɗum ɗo eko tan ha ganda mbiya ɗo sa wi joni defte ay wi def ay a dariw ɗo def gadda tewo ay defte nani pular ay puunani ɗo puhaadi laar poɗa laawo ay pular poɗara laawo defte pular ngari ay ngaa o nani ɗum ɗo woni ngaa o masamu nga ay rii poɗa ay defte pular ay ɗo ko nga ɗo ko rii defte pular ngari ɗum ɗo wona tan hay hunde wona haala ala ko ekko tan beeɗi ɗi jiɗɗa wawde rendinde kono deeda kay ene anda ko hono o wiyete o ko alkulal o ko masgal ni foti sa won jiya alkulal jiya masgal alkulal masgal alkulal masgal alkulal masal alkulal masal alkulal masal ha gasa heddi masal ɗum wi tan ko poodgal walla wasa fodde aɗa yaada hen noon ko ni jangde nde wonirta yawanma donka wawde
yaade ɗo woni teskuyema ala ɗo koni tan jinmi waɗandema ekko ma hande dawo noon ekko mo tan mbaɗanɗa ɗum hande ma janngoye dawo ma are e mbadi mum banggue jangge ha ɓeyda famade ɗo ekko tan ha ganda holno bindol windirte saɗa winda aɗa masa holno bindirta holno masirta ɗum woni fadarde hande wadde kaɗen ɗo wona oɗo ko musidɗo mon guiɗe mon saabu Allah Yaya Ly kawa Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ƴette kuuɗi mon e carnet ji mon mbañirɗon janggon ɗigga on koora koye moɗon jahon ƴeewon caɓorɗo on ɗakkoɗon sara muɗum omo walla on han yiyan lawol yo Allah wallu kadi yo Allah newnu so aɗa balloma noon noddu en e 00221 117 906 14 81 mbaɗa Yaya mbaɗa Ly jiya WhatsApp o ngara cagguere saggere ma a saggani noon ɗum jinmi to sa ari ɗon a saggata ne winda e hello aɗa hucciti hen aɗa ndaara so majjirima noon yaato YouTube to binda toon Dental Diine TV jiyaɗo winda abonné ala hen o mbaɗa abonné on saaha jahaɗo winda vidéo ɗo jiya ko kala ko wonno toon ko adi hande hayti hande kucciɗa e ndaara a majjiraɗo yaha toon an keso garɗo o yaha toon ni foti ko ha tan mofto toon gurdam e mayde gondi so jiyagam nan toon moftani on toon yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen on jarama o ko musidɗo mon Yaya Ly kawa Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina wassalam